Heɓoɓe a yawa habdirde Pindi TV hande eɗen ɗo e place souvenir holko woni sababu garal men ɗo hande ko Daouda Moussa Dia tottuno paare ɗo e nder place souvenir taw artino programme o ko mouvement les amis Daouda Moussa Dia kamɓe mbaɗano conférence hitande kala hikka ɓe batti ɗo ɓe mbaɗanno ɗo e gardugol Maymouna Cissé. Daouda Moussa Dia noon min keewi widemo ko cocolgal baddi sa soccima ɗum ñiiƴima danma kesima tiiɗa reedu ma heewa wona fulɓe ɓe tan wona enen jibinande région Matam wona enen jibinande fulɓe paɗonoto Daouda pamon jolfuɓe seriraɓe sarkuleɓe leydi Sénégal moni foof junggo makko ene lal toon omo lomti hande ɗon e dow leydi he omo lomti hande e damga no Alpha Oumar Ceerno Bayla Tafsir Hammadou Wane to Kanel lomtino darino darde mum e nder kono Cheikh Oumar ñande dawata wolde hande en dañi lomto Alpha Oumar Ceerno Bayla e nder dow leydi Sénégal tawi ko damgankoɓe parnoto ɗum ko Sénégal naɓe parnoto ɗum darde Daouda Dia noon wona darnade fulɓe tan ala ko darnade leydi Sénégal ko darnade nguru ɓalew ko darnade Afrique ha Afrique heɓa ndimago hoore mum ha Sénégal heɓa ndimago hoore muɗum ha ɓaleɓe keɓe ndimago hoore mum Daouda Moussa Dia ni mbimi Allah jarama e gargol ma tawtorede goho ɗiɗi e tawedema ko adi ndeɗa to junggo ma tati waddema déplacement garda e délégation timmuɗo tawade yaade e joom suudu ma momin keewide ko mbarode ndewri e mbarode gordi mbawi yadude no mbarode gordi tawa foof mbarode ndewri ndi songa ɗum wonno hande duuso Pindi TV ɗo e place souvenir e Dakar. Fatimata Sy ɓawi Serigne Babacar Sy borom bone kare bi Serigne Babacar Sy borom bone Fass bi Serigne Babacar Sy borom sakkare ala bek medaille jekki borom manto bek million d'honneur ya kooku Rokhaya Ndiaye yaayam Sofietou Aram Gongo Soxna Ndiaye armeni Ndoumbé Dieye Diana Sambay Nar Joppati Sambay Nar Serigne Babacar Sy Ndar la Serigne Babacar mooy magi Alaaji Habib Serigne Babacar mooy magi Alaaji Mansour Serigne Babacar mooy magi Alaaji Abdou Sy Malick Dabakh xanaa ku sopp Dabakh nekkul ci saal bi. Assalamualaikum warahmatullahi taala barakatuh caggal Allah ko julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hande de ko ñalawma e nder ñalawmaji Allah nani en hande conférence de place de souvenir do mo les mouvements de Daouda Dia mo mbaɗɗo en dans les 19 communes de Dakar mais oui premier questeur de l'Assemblée nationale honorable député Daouda Moussa Dia maire de la commune de Orkodjere coordinateur départemental de Kanel o waɗi gandanɗa hoore maɗa o ɓuuri welde yimɓe ko wonde omo ɓatti population omo ɓatti population yimɓeɓe ne jiiɗi momo yiiɗi population korka ne muusi ene metti no hamni kono kalto yimɓe noddimo omo ara mo noto o woppi haaju makko o woppi hammu makko o ari o norimo e oɗo conférence joni kadi omono jole ore makko omo yiya o fayi conférence goɗɗo omo yaha kadi omo nori o bandiraɓe noddimo ɗum ɗo fof ko ligganade leydi ndi ligganade yimɓe e hollude yimɓe wonde omo takki ɗumen kala nodduɗomo kolluɗomo probléme mum o réglu nde wonno ala ko yiiɗi sona liggey mo président son excellence président Macky Sall mo wi o yiiɗi wadde Sénégal émergent kamo yiiɗi wadde accompagné président Macky Sall haɓe mbaɗa le Sénégal émergent Daouda Moussa Dia Allah jarama an e joom suudu ma rugli momin mbiyata jungo yesso jungo caggal gardiɗo keɗɗo yesso andi so kono tiiɗi so yimɓe jaa an a artata so garti kadi keeɗa caggal kala o loggira garta mbatta kono e min calmini min juurimama kadi min calmini on Pindi TV on darima darde tinde on gari o pour hollirde bandiraɓe caggal leydi e nder leydi goto hen fof yiya hol darde Daouda Moussa Dia dare e nder leydi he hol Daouda Moussa Dia dare e enɗam hol Daouda Moussa Dia dare e communauté musulman o hamin gandi vraiment ko Léopold Sédar Senghor wiyano ko l'homme se vit pas pour manger mais on se vit pour servir. Daouda Moussa Dia veut servir le peuple du Sénégal vraiment merci beaucoup merci hamin mbaɗa kadi suivre goɗɗon préparation inchallah merci beaucoup.